وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم أوي جكنا نريد بدفتر الله مرضنا جبماري كتني لندو بكتا ماري كان كوني دريم بقران ولو كان عاميًا ko ammin kejo der yimbe non ammi o wara o juula o lismito be sunnaji o lismito be na hujaki deftere kam na o modi bobo yo huwa min ahli alquran sheikh bi walau kana ammi yani jahilan ko na o jangudo to do lismiti be dina allah ro huwa min ahli alquran jangudo kunji do mo lismitaki be dina allah laysa min ahli alquran hala wallongo nafanen ta yimbe bidangara chargay kai minin do min godi hufaz sare je tahfizul qur'an do labi yimbe bid'aji sargugo yimbe ha gure to be ngari fugal hifzul qur'an be ngardata be nasta gure kai awur do ka ko adi ka hifzul qur'an yimbe ndikkan gerben dikkon me tangerbe bikkon mona yimbe bid'a hunjago qur'an to be mayi allah nasintabe yite ngam be kunjaki qur'an amma to be kurebe qur'an be mayi allah yaman be hada kalam yanbaghi an nafham jurnde rimbe jottaro importa kalludi importa kuje galti janiya en galgure fere ngara nasta gure men do mere non biya moptan bikkon men akujina be guran tando kebe bikkon mon mo wonai do sunna mo lismitaki do sunna ko wi do jangina bikkon do hunjina be guran ko se bikkon mon tando kebe bikkon modon sam la yajuz hada ya ikhwani la budda an nantabi yimbe fewre do gallawol hunjago guran be konirta en on kunji do qur'an mohurata qur'an laysa min ahli alquran non do kidirta mo biya ha alla na on deri o ne deri me qur'an ha alla non do kidirta mo biya walla ngami me ndoki mo inde goni kai kanko hunji ni wane kai kanko fe ini wane kai odon ona fata on odo al kabi kon man mere yutabaru min ahli alahwa kam jotta yimbe be do kunji nabi kon alquran la tara fihim din be don jabe yimbe bida be manan yimbe bida be don gondi be tasbanobe bibbe adama be don laba bakude mabbe be don dasa sirlaji mabbe don dokirta be biyen hada laysa min ahli alquran laysa min ahli kitabillahi jalla wa alim tataka ne rimbe deftere allah oro do wada wirdi tijaniyajo tablingin kejo kai o hafizul quran kam ko celle quran ta ko cen bida dagata ko jaren bikkon men ha mabbe bi hadaf kai mi dabbiti fu galimbe sunna do mi yeba ya goddo hunjo yo jodan ta hunjo wa maya ta yaru ma yimbe bid'a kam kai yimbe tijaniya yimbe gal lesdi fere bo yimbe gal kusiri to wala nano yimbe ta kai kambe do wala babbe agura daga ta ko yaran gobe biya andi be na andi dina mabbe na andi ko be tokkina nu fayna fam go deftere allah na hunja go ne tan hauta bi en be yimbe bid'a intabihu ra'akum Allah pinte ngam jurnder yimbe do ukko der aybeji do yerba bikkon ji mudumen ya rabbi be mudum hokkita be yimbe bid'a min at-tijaniyin wa min al-kuhan der yimbe ben be lismiti takoma be kitaji Allah na balli mabbe na kude mabbe na aqidaji mabbe mimman yahtafiluna bi maulid an-nabi sallallahu alaihi wasallam la yajuz an tursila abnaka ilayhim daga ta ko ne labi be mabbe ha mabbe nel dabiya en o do fere be kay markaz be mari chuudi be mari annabi je wonno chuudina hodi no mahi o madina en gala haje protocol jiro be kuje bangude choke do na kanjum mara haje hadi umur dunyawiya la ilaqata biha bid-din kay babal man do nyam goma mere en jara yimbe man male kol wala mere nyama mere la yajuz amere jona amere jona biya hokki yimbe bingel ma mere do na an Allah alfitini biya go anfusakum wa ahlikum nara ngatane akilo yimbe mere mere do ngatane be akilo boddum ta tusallimu anfusakum wala abnaakum ilayhim kai angirde wangi gal marwato angirde wangi gal garwato wal goma mere dum arab en moyima dum arab en eto dum arab en gam abu jahl na arab jona abu talib na arab jona
Said Qutb na Arab jena Yusuf al-Qaradawi na Arab enna Muhammad al-Arif en bolude nane biden mo dependenti na be Arab enna yambagi an nafham hadha ad-din fahman jayidan ya ikhwani yimbe keptien ngam yimbe jur burna limbe fu meren nyama mere walo mere ko sisi yobata yobe keptiren gallawol man en garabe nanga babe be joro en biya hizu tahfizul qur'an tahfizul qur'an kay bikon kay be moptibe wallahi min jeyi ma min don jodi sewelgo welgo dum e kadi sallamta ila ahli albid'a be jangi yesu amin dum do weli non edo ayni be non bo edo kakkilani be hakke be ngidi be kunjodo se asaye be ala be jata salaje mabbe la yajuz hada wallahi la tusallimu abna'akum ila nakhshabandiyin wa ila ahli albid'a alladhina dakhalu fi hadhihi alard wa fi kulli ardi allah jalla wa ala yimbe maybe jorinobe boyma do kunjo dede ko mbawi kunjo ha chalaje mum hamallum en amallum mabbe be janga deftere la be pama dina la wodi ko wadi be na pamen gal yimbe garata estira en sey pamena la wollo boddum burnal men fu yidi mere do dum aybe wol mangol gondangol ya ikhwani yimbe garata daga babe dayide on anda dina mabbe be nelda on nayi jabon ma hada sey bugo nguye bangudo mallumen do kaba min mi wosi kuje redu min mi jabti kuje mi ma hada on me dayam god kusel on me dayam go nayi wadda lural nane ma be ngidi be ngada lural akune modon kai min nayi didi be dokki min min do mari jamaare non nayi didi na fukarabe amna jurna o ya o bo ya min bonami tamam na no be ngeji tirdami misla hada ya ikhwani bayen me dayen dugo nayi ha wuro do bayen me dayen dugo koko anduden koko anduden ha yakeji meden bayen me dayer go ndiyam bellam bayen me dayi ma go julur de be brik la yanbaghi an nakun wallahi ala had ila hadhihi daraja hanay la tuden ha daraja banni musten banni na inoy kirseten layha gure meden do bali noy kirseten layha kimbe ummo ngara babe dayide cendana on ba'd ma yutihi ahli albid'a fi ba'd albuldan wa yataqatal alayhi almuslimun julbe kabado man bi hujjati dum kusel ma yanbaghi dona na gikuji men na semtende gikuji men na goddo yata ma roko goddo ayasi sakko nja andaro da be filme be tire be ni maada wallahi hada laysa min alhaya fi shay torum boddum ko dum boddum no ma goddo cemto ka yata sakko toram be dum kuje gaddete de ngama dum esta yimbe kadi bo goddo ka wi ayo ka jangirde ma mere bingel man kambe aynata dum kambe kakkilanta dum sare man ma sai asai be alad o warata tan hakke bingel pamarel bure dubi sappo e gele non huji quran la taqbalu ya ikhwan tanja be mere mere sai merejo merejo yaran ha wodai a wartana maccudo mo dokkuda biya bingel man wartina ngel ma sai yuharibu ka ibnuk bayu haribu dinak yuharibu ummata ngel wartan ngel haba be ma ngel waddante nakshabandiya ngel waddante nursiya ngel wartan do dina yimbe beya ngama hokkiti be bingel maman ayine bikkon mon hala bingel do chaddum anda nyangel be saggo magel do fumbiya merejo sai dokkida ngel yimbe fere kakkilanen ma bikkon meden ayinen ma dina meden boddum bo an fusa kum bo ahlikum nara Allah chen no renen Allah suddu en asirri do bolide sheikh meden Salih ibn Fawzan hafizahullah en pechini bolide do maje en don darobo do mas'alawol man ngam wakkati man fotake as'alullaha bi rahmatihi an yu'allimana al-ilma an-nafi' wa an yarzuqana al-'amala as-salih enon bo en dottoro jawmirawo o timma bawdejo kanko on woni kisnowo kanko on woni denowo e dena o rena ena sharriji chankitidi hande enon bo o rena wuro meden ha fitinaji chankitidi be albalaji en dottoromo bo o tabitilana en jonde jambe de'ende ha dina meden be dunya meden chalaje meden lesde meden kanko on jawmirawo bawde mako do kala ko dum e fu goroje wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa tabi'a tariqatahu ila yawmiddin.